Jam walemon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babade wonde kala min bismimon e kelle gadande roɓindo jayndeji aljuma nogasi jeeɗiɗi lewru septembre 2024 bisimilla mon e kelle gadande roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jayde gendira leydi Sénégal hanki gouvernement leydi Sénégal e gardugol mawɗo jagorɗoɓe kuccodiri e jayndiyankoɓe ɓe garti e ko yitno o saaha to banggue ɓetto ko yiyete ko gonka leydi ka kanko Ousmane Sonko arti noon to banggue wonande ko yiyete ko dette déficit budgétaire wondude e croissance économique kanko Ousmane Sonko o holliti wonande ɗeɗo koppareji ɗe ganduɗa ko abbi ete 15,664 milliard ganduɗa ɗum ɗo hutorama kanko Ousmane Sonko o arti kono kadi tuumaji mawɗi ɗi o tuumi omo ganduɗa kay wonno horejo leydi Sénégal Macky Sall e yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗe mum ƴeewen jayde Rewmi Quotidien ɓe garti e kan haala ka Ousmane Sonko hanki o tuumi tawi noon ko tuumaji mawɗi omo ganduɗa ko président Macky Sall wondude e yoga e jagorɗe mum Ousmane Sonko dévoile les chiffres du mal kanko Ousmane Sonko o arti e ko yotno e wonande yiide o saaha kay ɓe tawi ko leydi Sénégal ene woni e gonka musga to banggue wonande faggude ko yete ko copreje croissance économique kono arti kanko Ousmane Sonko yiide wonande 15,000 mbiyen 15 milliard pawɗi temedde jeegom ɗum ɗo noon ne wayno o holliti ko copreje ɗe ganduɗa ko endettement mo leydi Sénégal ɗum jogui warti kanko Ousmane Sonko ni yiide wonande o saaha ma ɓen ɓe ganduɗa ko kayen tuuma goto hen kala ma noto lawol Lat Diop Rewmi Quotidien arte mum hanki on mbiyen ɓe hollitama o waɗama envoyé en prison o nawama to suudu dumbirdu jayde Besbile Jour arti e Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal o arti e wadde e doggol ɓeto gonka leydi Sénégal caggal nde ɓe doni ɗum e laamu Macky Sall ene tewe e jayde Besbile Jour jayde Tribune le gouvernement révèle l'ampleur du carnage kanko Ousmane Sonko hanki kuccodiral makko e jandiyankoɓe leydi ndi o tuumi tuumaji mawɗi omo ganduɗa ko kay wonno horejo leydi Sénégal kono kadi o tuumi hen omo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba Ablaye Daouda Diallo Amadou Ba jayde Tribune arti e omo ganduɗa ko Bougane Gueye holliti ɗum ɗo de ha joni ko tengtini tan ko campagne déguisé kanko Ousmane Sonko o fuɗɗima campagne makko kono noon o arti kanko omo ganduɗa ko Bougane Gueye ko yitno e wonande yiide Ousmane Sonko hanki o de bonni a yawo leydi Sénégal e marché financier mondial en ƴeewoytu jayde le public ɓe garti ko un sérieux adversaire neutralisé Lat Diop hanki caggal nde o nawa to suudu dumbirdu jayde le public arti e yiide wonande ko adversaire mawɗo to banggue wonande dawrugol ko kañum tigui nanga omo ganduɗa ko kay darenno toon to falde Guédiawaye ɓe garti e wonande ko yitno e jonde nde ganduɗa Ousmane Sonko ardi muɗum hanki tuumaji mawɗi ɗi fawi e omo ganduɗa ko président Macky Sall ene tawe e jayde public jayde l'observateur ɓe garti koye salle maquillage jonde nde omo ganduɗa ko Ousmane Sonko hanki o waɗi nden jonde hakkude makko e jandiyankoɓe artude ɓeeto golle walla ɓeeto ko banggue wonande leydi ndi noɓe tawri ɗum ni kanko Ousmane Sonko ɗin tuumaji ɗi o fawi e président Macky Sall kono yiide l'observateur Ousmane Sonko holliti kala ɓe ganduɗa ko tuumaɓe jogade koppareje rendo ngo ma noto lawol kono jayde l'observateur arti e yiide teyre nde ganduɗa teskama e omo ganduɗa ko ministre de la justice et des gardes du sceaux Ousmane Diagne ɓe garti kamɓe l'observateur ha joni e Robert Bourgi haala ka o haali hakkude lamɓe leydi Sénégal yawtuɓe ɓe e lamɓe leydi France jayde enquête graves accusations de Sonko tuumaji mawɗi de Ousmane Sonko tuumi omo ganduɗa ko horejo leydi ɓennuɗo Macky Sall Ablaye Daouda Diallo Mohamed Moustapha Ba kam e Amadou Ba jayde enquête arti hen jayde Les Échos Sonko muuyi Macky Amadou Ba Ablaye Daouda Diallo Mouhamadou Moustapha Ba jayde Les Échos arti e yiide kanko Ousmane Sonko ne wayno o sahawliti maɓe mbat ko yete ko des poursuites judiciaires kala mo ganduɗa ene tawa jungo mum ene jilli wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay dirtini koppareje rendo ngo ma noto lawol kono kadi Les Échos arti e yiide to banggue wonande dette et déficit Ousmane Sonko holliti ɓen lamɓe yawtuɓe ne wayno ɓe kalnani gonga wonande ɓesguji leydi Sénégal en ƴeewoytu jayde Walf Quotidien
Sonko sort le livre noir de Macky Sall. Tiagal nde kambe be ganda que Macky Sall yadi mum jaltini on livre blanc. Ousmane Sonko yaltini be livre noir artude non tiagal ne be tawri beto ko yete ko wonande gonka leydi Sénégal to bangi wonande ko yete ko faggudu leydi ndi kanko Ousmane Sonko o fawi tumaji di ganduda ko burtudi fewde e ben be ganduda ko lambe yawtube Macky Sall e wondibe mum Bougane Gueye kanyumne be kolloti wadi déchiré le projet arti e kan halaka Ousmane Sonko hali hanki holliti dum donde ko campagne déguisée jainde Walf Quotidien arti e Bougane Gueye kanyumne yani no fewi e Ousmane Sonko ana tawi e jainde Walf Quotidien jainde l'éveil kambe be garti koy dido toboji teskari do e lamorgo Dakar habru tengtude ton to banlieue kambe l'éveil be garti ciagalde toboji teska dido balde jawtude be kolliti ko o dijje tudoje e wameji kewdi dole e banlieue ma Dakar kono besnguji di ganduda ko loribe e din toboji jainde l'éveil arti hen kono be garti e din to maji di ganduda Ousmane Sonko tubi lamu Macky Sall to bangi wonande dirtinde kopreji rendongo jainde Le Quotidien be garti koy point de presse sur la gestion de Macky Sall kanko Ousmane Sonko e yide jainde Le Quotidien la DPG de Sonko déclaration de politique générale bo Ousmane Sonko o arti e ko yetno wonande din tumaji de o tumi o ganda ko Macky Sall Abdoulaye Daouda Diallo Mouhamadou Moustapha Ba e Amadou Ba jainde Le Quotidien arti ha joni yide wonande kanko Ousmane Sonko ben be ganduda hande o ko kay ngoni jagorde battibe mo tawatnobe e lamu Macky Sall hol darnede pori darade e hol pelliti do fori yetude e ben en tawi e jainde Le Quotidien kono be garti e di toboji di ganduda ko mbadi do e Dakar tonto banlieue dijje tudoje ha tampini rengo ene tawi e jainde Le Quotidien bandirabe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinno mon e kelle gadana robindo jayndeji subaka hande o min dokka on aadi altine paɗo so hawra welede Allah ɗo e nden yo jaam wone min wona e mon on jaram.